Assalamu alaikum wa rahmatullah. Caggal nde jettuden Allah njulden Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah yettama kadi ko boy non. Kadi odo kihide yante kihidaaji bennudi di taw ko kihidaaji teddungal wonno. So neddo wadi watti on nimsano ko wanno ko SK tele Fulbe kono SK Fedde Fouta gabo Fedde Fouta ko Fedde ne ganduda hay hunde ala ko welata be so wana PULAAGU e eno Fouta jillitori Fouta non ko Fouta re woy worko ko yimbe wurdaabe teddundiraabe Allah walli en non no wayni ene wawno yaltude taw wana kade der min ni taw ko leedi gondi kono non do mbiyeten ko kodde men tan du fe ko sammi sababu o ko PULAAGU tan PULAAGU moni fof ene yinno hono ni hadani dum hebde sabu jasre ala kono non hunde fo jogi ko joomu alla libi dum ko do Fedde Fouta non jabi hen alla moddini hen yoni hen teddundira hen timmini hen kala gedal gal fonno wadde hen kala mi koy tele so tawi film o nanama malo yiyama joomun ne andi to ummato ene andi wona mbodo yidi be mbodo faway dow madde ala ko won ko be mbadi ni ko koye mabbe neddo non so yidi yodde tan ko kanko nyantato hore makko Alla artiribe do hande kadi en danje mabbe nyalawmaaji kewdi ardi kuno ko Abbas Abdullahi Macky Sall Bou Sile o woni president Fedde Fouta haw gayni manda makko o ala ton o maga o watta ton renouvelé dubi didi goddi so tawi neddo wona kola bandumen o filetaake tiagal makko kanko o fila ko tiagal makko dum ko yettere Allah oko daletal neddo fo meddo wurde gabon ene andinaange makko ton kanko ko dañi ton ko fof e hewde welimo tan ko wonde pullonde welimo tan ko futankaga galle makko nyaama kay bang nyaamira ko kuddu mi tawama kala nde yimbe mbirdi aljuma juma lapperi nobe poti fo be kirtoto galle mabbe o warta ko dammul wade haako nyaama haako nyaama la tire ko sam sa faye hodde ndoke da envelope taw ko do waddani hen hala mawdo e suka gondo ton fof ko be teddundirbe kanko dale ko mojjin gede de fof wonon ko Jallu Umar o woni teenoynodo gamu mo teenol mum bonani nde o teeni gabo artu fukki tan hakkunde maaji fo hedi hen mone mabbe fo itima hen so dañi ton ha heewi ko teddudo ton so dañi ton ko seedo ko teddudo ton o yida ka ton so nay timudo hay law gotol meeda yedir sofi dum badi Fedde Fouta so tawi etti nelal munen fawe do mabbe nelal ngal ngal yettoto kadi ko do yodirto ni nde wonno be neli ko yodde en jettiri dum Allah kambe habe mbaawi yodde kono yobe ngandu kadi be tawi gaabe ko timmube ko yodbe ko jogi be mabbe kongol mojjol yeso e caggal
njoddi don do koy PDG Alaji Ali Malal Diallo njoddi non do koy directeur général Ablaye Ali Malal Diallo mone mabbe fuf wiyata hore mun ko gabone Alaji Ali hamin kewi yewtude gilande jonde jodaka so min jewtiyo min yodi mi tan ko gabo kadi gabo tan rewata mi nyamande de wonno min bodi yidi teddugal kala ko neddo rokkimi ko wona teddugal mi yida habe jidimi habe teddinimi habe kurmi kam ene wonde nafore kayne Allah ni sidi kaldumi ko sabu Allah neddo fo gondo e galle he ene hormi kam wadi non ko kambe kambe ne yo ngal bawal boye juude mabbe Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim babu ajaram la kul hal sunano bimi ni sunna ko ko nelal totannomi ko mawdu meden daletal ron hen teno Diallo hade min halti kono ko en jogi nelal ngal juude meden dum non ko adi fof ko weltare jodad do e modon ko weltade rutad do e galle amen en hali joni bida de kalden fof biyen ko ken jogini tele Fulbe enen jogini gandarma cerna Ali Malal Diallo enen jogini DG hay ngal do jabbal enelamde en gari on ko gaddudden kon non kadi ha do joni be de nyamanti de wonno en kali joni be de nyamande ko teddugal wona fo tangi teddin dum tan keba dum de diller ne wadi ne mo jodi min hedri nufram wadi ni better wonbe gabonbe al hali kala dillere de wattama juude Fedde Fouta haybe ni mo rumoji ngone rullude henbe ko surprise wadon ben tidan mon fo wi maro kaari wadi en tout cas ni yodi kadi ko bettere mawne fedde fouta hadon tan way hadde ndek non so tay goddum refti hen teddugal ngal adi jappade ala kulli halin wadi presentation yimbe jodi dobe alhamdulillah kala hen mo gaddri mod ardaga wer ko yoni moji timmi aywa dum no biida e mabbe ni e ko dum wadi be subede be garda e meden do en ken nelabe en fo kambe fo be gon be jeeta men nelale alhamdulillah rabbil alamin Fedde Fouta nili en yen gar cembinan ko sembuno cembinen dadande Fedde Fouta dadinonde en hesdesine dadugal ha joni sabu dum de diller de wadi de wala de wulango yanni de Fedde Fouta yaran he ciagal de Fedde Fouta sembini hen alhamdulillah rabbil alamin Allah sako non kadi no bimini mi raften en mawni amen no fi kala jogi hen anniya yo jokkundir e Fedde Fouta kambe bi e tele jokki ha do hadido dum no mbilti hen feenu fi ay dum non Fedde Fouta fof e didol tuganma president ha chakri nado en salmin on en juro on en kesdina dadungal hakkunde amen e modon be bi non yomin gar wodo ko min gaddi do men lal ayo joni non min kala ngandarma no alhalo sifri lalu ko ni sifri be bi yomin kuddo min bade jodi ma de 2 millions ay dum don ko participation gabona participation Fedde Fouta ina wonde yawre non yalla kulli halin ko teddugal ngal ene mawne amen haa don tan way haade dum wadi min enelal Fedde Fouta fof president to gonma Mamadou Sow ha hebi vice president jumen kongol ko gotul anni o ko gor nyaagoden Allah tan ko yalla nawr dum yeso yalla hokken doden nanga taw daiman ene jokkundiral ngal ene jokko naforde beydo dum woni anniyaji amen ko non tay donc anniyaji mon ko adi fof assalamu alaikum warahmatullah kadi en jetti Allah e hawrude kadi o do nyalawmo no baboy wi ni ko wadi watti taw kon wonde gonga dum no de jettilu mal Fedde Fouta non su jetti suwima yey me ngarga jettina ga jetto e Ali Malal Diallo kadi min Allah walli kam kadi min kom girlaaji mi arde kadi be do bosiyabe mi yobe bisilla mabbe ko adi fof dum woni premium kongol parce que sa girlaaji tawi girlaaji yetti wadi koy galle mudum dum yettilu mal kadi mami haldo goddum
Fedde Fouta ne jogi anniyaji moddi kala kono golle en wada hen gedal mudum mi istrik murto tagal seeda e dubi jawtudi ni radio peta yalti don be gadi wadde hen dole mabbe e totti min 3 millions Fedde Fouta addi barjeno kat al hokki mo jogi sans gedal addobe ba tawno dum jaadume mabbe ton kadi yetti tagal galoya toujours galoya hopital mundi ko natte kadi Fedde Fouta kadi nuli min do kadi min en samba ka en yante ahmad jen allah wadi kadi min non bi 3 millions kadi andi Fedde Fouta wadi dum kadi hande kadi batta ngo madanno ko madanno ko dum tambe ko ne wadde dum en jettiri dum allah en jetti kadi furam ko be wombe ton daribe fuddinobe gil hanki sawari istir ka rutibe tiagal ma mi jogo heewi ciftira wonnobe don hanki allah itti dum en hande galado yalla yimo yafobe fejjunobe fejjero fere ha Fedde Fouta way wonde Fedde Fouta murto ha dam ko ton ben ngoni ton woni kabaro to kambe gummi haade kambe puddi dum ha ar hebi do dum non so haalam ko neddo wa haalde Fedde Fouta taw haalan sambu marka ko mawdo burdo mawdo e sugaabe burdan Fedde Fouta kala kaldo kadi suba fosumin pini min ber salminobe ber ko bari kongol e jungo sambu marka minen arbe do kadi min gari ko yinde furan ko e president mamadou e heddibe fof kala no kala ba hala kan wana yidiren anda ko furi haalede so ben gari do ben gari ko galle mabbe kadi ben badi ko madano jida non e goddum e goddum ana dum do boyi sete ko boyi miijede ko joni allah yettini yo ar nda hala premier de batten garde nyalama galle cheikh ngodo miijo yalti wori hali wori miijo kadi wadde jamaaji allah wadde kadi wadde jamaaji madama haa hi te koy Fedde Fouta woni ko reewi Fedde Fouta hay mo ala hen Fedde Fouta liggima hen dum non ardinobe be tawno ko be wonnobe de haa joni tawaka be yaabe yalla rumo yaafuma heddibe kadi yalla hokku dumen jokkudi golle abbas eni gila alerte dumen do minen fo min jokkundire kala kono golle e Fedde Fouta minen hum bitamin mo haala min heddino min jogo Dakar ko jom haa juujin bayno ko dum non danbe tan himbe tan dan heptibe tan dan hoddube dan ngara mbada ko timminano Fedde de kono hay gore Fedde Fouta ni sikandi jira hen ko kanyum horum arido arbe do be e ngarande be ngaddo kambe fo ngari do dum non en jettirulum allah min bi grand ali e pdg on directeur wala ablay allah jaram on jaram min kari min ji no jabburdo min beltima Fedde Fouta non so nuli min do ko min jettirulum allah min jettini on allah baboy machallah anna wadi ko podda wadde gara ko kam se mo gara allah fon andi be kan ngandi allah ne andi bo assalamu alaykum wa rahmatullahi ala ga su juuti wala way assalamu alaykum bandiraabe musibe teddube on calminaama on juraama on jottaama na fe on baabon biyaama bismillah mon seydi si seydi tal seydi diallo vraiment min beltima kadi na fe no baba e sek wirini odo kikira kadi jaama e kikidaaji di ngandanda di jejjitaake no hanirta ni donc hakkunde Fedde Fouta radio television Fulbe no kewdan wiide ni ko kodde e kosam donc ben bi wadi watti non dum ko gonga sakki don vraiment ko ngalam man feewi kadi ande no kewdan wiire ni baba wiata sada duño ko teddi yaata wada bari do tiidi donc ande radio television Fulbe wiya en jehina gabon en der programme muuji Fedde Fouta e ben jogino anniya wadde tele en bi baada tele Fulbe ari hande ko kodde mabbe ndufe kosam donc kala ko tele Fulbe jetti semen jeeji ma tan e men jiyabe e ben dusa min no hanirta ni donc dum ne ben jettama hen fe min gala gable modon na tawno ko tele Fulbe wiya en bi jawo woto sanglata donc non na programme o dillerande wadi no baba wirini erango wadama donc yimbe fof so tay erango wadama tan hakkilaji di ina gandi do pay ha tenti non e Fedde Fouta tonte leedi gabon no wadi no biidani hay numero ji di na tottirtani no biirani ko bettere kono e ben gande hande en gari no gabon biina den ko galle natirte ko damal te ambassadeur hande radio television Fulbe tonto gabon en gala goddo so wona Fedde Fouta donc non dillerande wadi gouvernement kesso ari CNRA e dendangal jagodo jogide ko faate tele nemen kalni be alhaali problem tele Fulbe be bi man ko onon auto koreji mon di ngoni donc hande teleji fof
bara heewi wadde dum répéter téléji fof ina poti arde do gonde jaxre ha heddo radio télévision Fulbe parce que hande so yama télé Fulbe no PULAAGU fotirinde ender dunde baba adama on potani yewede hen donc bara fere kaldon e bandiraabe mon badon ewnango donc tay men gande inshallah mabbe note hen donc ha tenti odo kikira hande donc vraiment min jetti mon min gala gable modon donc min beltima hen feew dum do heewi vraiment no feew yo jomiraado subhanahu wa ta'ala lumtin donc wiira mon tan kalif mon alla radio télévision Fulbe télé Fulbe nana disposition modon donc kala ko télé o jetti min gande onon en dousa télé onon na télé onon na disposition modon kala ko jettu don télé Fulbe nana disposition modon donc ko mbalam man feew yettude mon kadi e jaarnde mon no hanirtane dendangal fedde nde e dendangal bibbe Fulbe wonbe tonto gabon fof jettama no hanirtane par la même occasion ne mbirata ni aussi ko yettarde kadi dendangal bibbe Fulbe kadi wonbe leedele keddide leender leedi Senegal ha e leedele fof heewbe notinoma e dillerande donc à travers wondanobe wave wondanobe orange money wondanobe western union rewnobe dendangal pelle jodnide men e dendangal leedele de donc kambe fof kambe kala e kubal be jattam ha do do jara tan wonni continuobe ina mbado cotisation ngaje tawno alhalo wana hunde fixe jodinde donc ko lewru fof ma wot ko wada donc do wadi ha do won jokkube ina mbado cotisation ngaje donc ben fof jattama no handirtane donc min beltima hen min beltima no feew yalla yob modere yo jomiraado subhanahu wa ta'ala jurnu dum do donc on jaraama no feewi merci beaucoup assalamu alaykum salmini won goto e modon fof inde mudum e yettode mudum kade jarnaade won ngol do kirndol kadi no wuro ngo way fadde ni a joom wopa haajuji mudum fof ara hono ngardo garal vraiment Allah jaraama on jaraama ko adi fo non babo e min jarno ma no fe de tawno kala mo yettani sababu yettal hande so dum do dañama ha hebi do hakkunde amen e fedde Fouta gabo Allah ne hodir ko no jungo ma en hen no fe dum don non min jetta Allah en la dum min jettuma hen no fe e min jetta kadi beedo mawbe no wonan bebe do hen kanyane bonnane en aydara kala ko ina fewje e mojere taro ko ina dari hen pour yo beedo fewde radio Fulbe non ko radio Fulbe fof wiya neddo non so tawi jibini hunde iniri dum añani dum te kadi yidata ko kala ko ina fewje dum mojjere wala gonal mojjale dum don yo taw kanyum ina hen jea dum tawi non min min jaggi hande ko min jea ko fedde Fouta gabo hande hande way kono enen fo nelda kirndol ngol enen fo njaadi ummade kongol fedde Fouta gabo faade télé Fulbe dum don non emin belti hen no feewi kadi Ablaye haali joni de dum wadande heewbe Allah wadi wodi do dewni gede de de tawno wana radio Fulbe tan ko radioji di fop yene and sawr nduko radio di fof piyadum heddi nongo goro fof ne jogi jingobe mudum minen non min jetta Allah en laadu mudum de tawno radio télé Fulbe ndi jibinaade way kono kala pullo mo jida way kono ko kany jibinana dum ni de wonno ko yidde meden boynde Allah hoddiri non yo waani kono non mention special Fedde Fouta gabo men sayi mbad wiya toujours ko min jogani on nyamande teddungal ina mawne dimo so tay a teddini dum tan a tampini dum teddungal ngal on badi khalisa he mbadandi kadi anniyaji modon buri don kono fofo ari do mudum ko teddungal ngal fofo ko anniya o e teddungal ngal ari do mudum kala ko neddo anniyaaki wala wadiran dum pour teddungal yodatano dum do yodiri tagi non min boda nyaago Allah nelaadu mudu nyamaande joginiima on de mi yobo on tawa enen fo eden guuri tawa kadi goto meden fo tawa goten fof hutaaki goddo
dum don min ko dum nyaagoto mi Allah Allah jaarama non jaarama onon beedo seydi si seydi tal seydi jallo a hali hala non kam kadi kawnika tawde enen ken yirlaabe kambe ko boose yaabe be ngari dum gam ngaddi ko badde ne mabbe tan ha cerde ne mabbe kono be kewi pilaabe nya Allah jaarama on jaarama weltini mo ndo fe vraiment min beltima yo Allah yomma jere demgal PDG o wi kam babo yettin million ngaji didi fedde Fouta rewnu no e jungo Abbas e dale tal e teno Diallo jetti momo kanko e directeur Allah jaarama on jaarama kadi enen ko enen ngurti ken neddo goto do to jodi den en jodima do eden kala hala partenariat non ko ni wayata su hunde ngepiti won min tawe su hunde ngepiti min tawe don ha joni ene yodi tan yo boy yode non kadi min bodu susi ala jiali ko adi fo ka moddo ka dimu ka timmudo ka adi yanki a medani jaggude goppuda an kala ko jagguda gila hanki ha baw jangodo jaggi ka moddo min mi jodota ko baldi didi mi arando ko buri hewde so mi ari do tawata ko enen tan didu gondo parce mbo dandi eruji di beeta kedotobi ko an sa jangini net o wana mawniki nido o jabi hadde e digal ma he kala ko wetta wati ngir yodi parce an wana kaliso njida tan ko nedda go e teddugal ka tabiddo ada jogi nelado timmudo nelado non dum mi boyi halande mo dum mi hali dum e tele enen tan dido en joddima mi hali min de sinno min wonnoma kala nelal dañmi nelami ko Abulay de wonno nelal fo nawa humti haaju kado mo yari sesa ekolma mo janginda mo hay lawol gotol selani hen lawol o amedani nelde mo nelal o arti yesuma bawli hen firti ko mo haade ndigal ma nande hala e famde hala ka jidani kanko nananima te o famanima yalla yom mojjere fedde Fouta non fedde Fouta ko ni tan bay fedde Fouta boyi gollude ko mojji fedde Fouta ko wada créer ko haato njareten do ko mojji tan golli addani fedde Fouta jibinede ko kiram no tele Fulbe kirdani an mi nane demgal maada hala biida kada dani ada leli jamma won noddunobe e tele e radioji he den wona hay tele e radioji he jomun ne wiye heño mintaji men kewani PULAAGU no way mawnudini weti subaka namdida ko radio e tele jarata no foti yimbe be mbini tidi biida ko jogida ko fu hay sene yidde hen ay yidjani hen Allah hokima wone o nde wonno ko pellital wonno fedde Fouta ni ko kiram maybe men e maybe heferebe ene gubbide to gotel te fotani wonde dum woni sababu o fedde nde ummi ko kanil hande non ko nde Fouta fuf ko temedde nay e wuro ene wona ujunnaaje jeetato e kelk neddo rewo e worgo kambe dindi anniya dindi fere dindi yidde dindi yende kala ko be kaldi be kooli be tongi kambe hebbe caggal be habbe dewi hen wadi non ko ardibe be medani bonnude hen hay batti kadi hay goto ardaaki ton ene yobe hay goto ardaaki ton ene nyaami busap nyande regle be ngarata ko 10h be ngaynata ko 1h 2h di matin hay goto ala busap ndiyam kala ko goto mabbi wadi hen ko sabu Allah ene wodi yimbe arobe ton ko posuji mabbe be ngittata kambe biro e goddum fo ko suddude teddungal Fuutankobe wadi saha bondo ala ton bari ko Fuutanki mo jida fo ko mojjo wadi non ko fedde Fouta en hay lawol gotol maydo men jibani ton hay lawol gotol maydo men bari ko gurdudo e men
goddi men ngala e mun parce to yidi fo ma ken artirobe mo haado goddi di kam gitte erango ko kala fuutanki bari ko rewe worgo yo wattu hakkille makko e fedde fuuta tono jeyi tono jeya tono woni suturo makko tono woni aduna makko tono woni Allah kire makko yo Allah hokke nandi e famdi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sugabe be na sugabe nato be yo nat be natano be yo nat sugabe be natani be yo nat batta hakillaaji munen e fedde fuuta to wura ko don mayete yallo ken juude balde mojjudi battane kono so tawi kam won ko kewi ya taw eden gartire goddi jinnabe ngi wa hen Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.